96 o Saydu Sidi Yerel kay ƴeewi ɗum ko bambaɗo gooto ana wiyee Ba Camel Geɗa, tawa haasideegal alaa heen. Ayi. Anndi mi wiyi so taw woni bambaɗo saliima haalde mortooji wammbaaɓe o waawaa. Anndi ko min jooɗiima miɗen mbaawi haalde heen kala yo haaji. Ayi noon yaari haa leydi Fuɗnaange hakkunde Tiikel Lakle Ajaar to Jenngeero Kaan ɗo heedi to. Jallo Umar Yero noddirteeɗo Jaafoy. Toujours de eɗen kaalda e beele heɓe kadi e watte ñaage ñaage bonnaaɗi ɗi ko jama kala jeeya ñaago toon. Ba Samba Jibi o wi Ba Gele Dakar mbi mo winam. O wi so taw woni wuurɓe ina ndaara maayɓe walla maayɓe ɓe kadi ina ndaara wuurɓe ɓe. So Saydu Silli Yerel innaama. Wallahi ɗaɗi jingat. O wi kamɓe kala ɓe mbeltiima. Inɗe maɓɓe e jettooɗe maɓɓe pulaagu o kala o waɗa 200 ukiya 200 mum. Anndi ko banndiraaɓe ko welti. Toujours de eɗen kaalda e Ba Abou Yero o wi Ba Gere Dangar o ma ami. Yo Ba Demba Dangar. Albarka nani. Weltima e Gillar Jallo Adama Ka. Ba Demba Dangar albarka nani Dangar. O weltima e Gillar Ba Demba Dangar. O waɗa kayitol 100 ukiya. 100 mbuuɗi e weltaare man no banndiraaɓe ko beltiiɗo wala albarka. Beele heɓe kadi ƴeewaate ñaage e ñaaje bonnaaji ke ñama kala je ñaagotooɓe. Rokki en tani ñande ɗi tunɗan jalli waynani waaju. Ngare mi woni addata yimɓe, jehe mi wona nawata yimɓe. Toujours eɗen kaalda e Jallo Hamidou Sambou, o wi Ba Gere Dangar mbi mo winam. E dow innde Ba Adama Samba, jamɗe taƴoori jamɗe jam ñallawal. Dogoowo frontière Mauritanie e Mali, baɗɗiɗo e daragooji. E dow innde Ba Samba Jibi. Jallo Haruna Sambou. Waɗa 200. Jallo Maymu. Jallo Hadi Samburu. Jallo Penda Mata. Jallo Jaari Capi. O waɗa 200 ukiya 200 mbuuɗi e weltaare. Ko annda banndiraaɓe weltiima. Toujours de eɗen kaalda e haɗa e ñaagotooɓe Ba Abou Yero. O wi kala mo heɗaaki innde muɗum e bannda he, yo anndu de wona añaneede ko bannda ina faaɗi. O wi nde tawnoo bani Adama wona ko yiɗi ko dañi, ko ko dañi ko tan yaada. O waɗa 100 ukiya 100 mbuuɗi e weltaare man no banndiraaɓe ko beltiiɗo. Ko njaaɗen kala ina haani ngarten e gooto e Jalli Jeeri Ciwalli Waali Jambal Sama Laama Demba Yero Jam Jallo Maadu Saati Giɗo Baawɗo Gilli. Gorko Pullo gurnooɗo amen to e Nuwaadibu Daande Geeñ. Partout eɗen kaalda e Ba Samba Jibi noddirteeɗo Bambo Dowi Ba Gele Dangaɗo mbi momina. E dow innde Siroy Sellek. Ba Isa Mal. E Jaawo Gulel Diidi. Jallo Kumba Bacci Haawa. E Jallo Hamidou Samuru. E Ba Adama Samba. Ɗum ba bisimilla ma de, sa tampaani kanko o tampaani. O waɗa 100 ukiya 100 mbuuɗi e weltaare man no banndiraaɓe ko beltiiɗo albarka. Ina haani njehen ɗo haa leydi Mali. Dow innde Jaawo, Jaawo Jawara Ilo. E dow innde Jaawo Idrissa Ilo. E suddiiɓe muɗum. E suddiiɓe muɗum. Ba Seynabu. Ba Seynabu. Wojitaani Ba Seynabu. Jallo Siroy Mata. E Jallo Siroru Mata. Jaawo Hulel Ilo Mbaare. Jaawo Hulel Ilo Mbaare. Jaawo Nollo Ilo Mbaare. Jaawo Nollo Ilo Mbaare. E Jaawo Nollo Ilo Mbaare. Jaawo Demba Ilo Mbaare. E Jaawo Demba Ilo Mbaare. Inɗe maɓɓe ñaama 500 ukiya e weltaare. Aduna ko njiiɗa ko e meeɗi haari alaa e muɗum. Ay, trio international o naati jonde jooɗaande nde, o tawtoraama bannda ma o, Ba Paate Daali, ko noddirten Saak Lamɗam Nooto. Aduna ko njiiɗa ko e heedi heedi tan, a yii heedi pulaagu o heedi o bonaani woto bontal. So yooɗi wiyetee ko hay pullo, suusi wiyetee ko hay pullo, so moƴƴi wiyetee ko hay pullo, so pullo boni waɗi ko wonaa laawol. Bakiiɗo alaa e mon, dimo leeri alaa e mon, dimo ko fotan tamini alaa e mon, dimo dañaani miijo alaa e mon. Ba toujours eɗen kaalda e Ba Abou Yero jeewteeɗo wi Ba Gele Dangar mbi momi naam pullo ba. E dow innde Diallo Amadou Hammadi, e Diallo Samba Hammadi, e Diallo Adama Moussa, Diallo Huseyni Mamoudou, e Diallo Alassane Mamoudou. O waɗa saha mbiye 100 mbuuɗe e weltaare man no banndiraaɓe fof belti. Yo ya, yo ya, yo ya, sabu yidde wonde e fodde wonde e haande wonde fof a yii wonde nde tan ɓuri. Pullo Ba, aɗa woni huɗo, aɗa woni huɗo, a bonnaani ko bonɗa. Hannde kay en mbaɗino mbaɗno mbiɗen so aljuma kala noddirten seynoɗo. Ɗe ñalawmaji duɓɓel wuro no e ɗon. Bisimilla ma Ba Gele Dangar. Mbiyetee kam, ɓoose kam ina waawi wonde laamu walla wona mbaawka, kono ko ma Ba Gele Dangar. 96 o Saydu Sidi Yerel kay ƴeewi ɗum ko bambaɗo gooto ana wiyee Ba Cambel Geɗa, tawa haasideegal alaa heen. Anndi mi wiyii so taw wonii bambaɗo saliima haalde mortooji wammbaaɓe o waawaa. Anndi ko min jooɗiima miɗen mbaawi haalde heen kala yo haaji. Ay noon yaari haa leydi Fuɗnaange hakkunde Tiikel Lakle Ajaar to Jenngeero Kaan ɗo heedi to. Jallo Umar Yero noddirteeɗo Jaafoy. Toujours de eɗen kaalda e beele heɓe kadi e watte ñaage ñaage bonnaaɗe ɗi ko jama kala jeeya ñaagoto. Ba Samba Jibi wi Ba Gele Dangar mbi momi naam. O wi so taw woni wuurɓe ina ndaara maayɓe walla maayɓe.